Assalamu alaikum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ha timmi taw makko kani ay caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yettude nene baba kala ɗo ɓiɗɗo pullo wonni min calmini ɗum min juurima ɗum min tawi ɗum ɗo jooɗi ɗo kadi min calmini ɗum calminari jaaɗɗe neede e netare e neware calminari ɓurɗe ɓerɗe min itte ɓerɗe amen faade moɗon kala ɗo jeeɓowo Ayaw Bi Weltare TV min calminima min beltanimama kadi ha woni gonga sikki ala min garti kadi min batta kadi namin kewi waddude e moɗon ko addude namde baɗɗe fayida onon ne jaabuɗon jaabuɗo baɗɗi fayida nde tawno kewmi wiide ko tan sukaɓeɓe hande machallah jejjitani cosaan men jejjitani culture mumen joni noon eɗen gaddi ɗo namdal gongal eɗen mbiya falantere holno wiyete e pular falantere holno wiyete e pular ɗum noon Bi Weltare rewe yam tan ƴeewoyen ɓiɓɓe fulɓe ɓe so tawi ɓe jejjitani kadi fina tawa men e culture meɗen rewe yam mi ƴeewa yo aɗa yiɗi gon aɗa yiɗi bon aɗa yiɗi China aɗa yiɗi wan aɗa yiɗi kilde aɗa yiɗi ɓilde. Assalamu alaikum ɗon tampere celli ka aɗa siis jam tan mi jooɗo ɗo de wuttima no yudde machallah big gorko jottaɗo no mbiyeɗa Allah jeeɗa nango lattirama gaji jam sanko en calmini ɗon jumnaɓe kala e kuuɓal jumnaɓe kam eɗen gandi ko wuuro fina tawa en anduɓe culture gandi aada e cosaan ɗum noon alhaji amin gaddi ɗo hande namdal amin namdo holno falantere wiyete e pular falantere holno wiyete e pular e addi ɗo namdal mawna ala mawnane ma ɗum ka jumnajo falantere holno wiyete e pular mbeɗa andunode kono kam ɗo to bettirɗa kam ni miijam ko naate duuɗi a mbaɗan han koye li jettere ɗo ala mi yettaka li falantere holno wiyete e pular ko ɗon jahanmi min o wi fikrewe yam Bi Weltare hande eɗen dardi ɗo henene mo ganduɗa machallah hay goto haalata konko woni holyon yimɓe fof na keftinimo na gandimo o woni gorko mo golli Bobel Sare Kamalen ko wona ko noon o woni aada cokkale ɗum noon mbaɗa welti kadi hawrude makko ɗo hennene ha mi namdomo namdalam ngal nde tawno haymo yiyani mborodi nani muurade mum aada cokkale mi salminima mi juurimama beltanimama kadi ɗum mbaɗanam yiɗi namdadema tan honno falantere wiyete e pular falantere onon kam on betti kam nde falantere holno falantere wiyete e pular min mbiyanima ya yimɓe mbiyanima ya am min mbima holno falantere wiyete e pular tete ala min ñum bafal tan min ñum bafal bafal tokosel bafal tokosel gollerina ko wittiyankoɓe ko haali yankoɓe bafal tokosel bafal woni mawgal falantere ɓaadi ko feccere bafal tokosel ko way onon wattaki ni de an o wattaki dara tan dara mbaɗama an mbiɗa no mbiyetɗa Amadou Sow a ɓamture sawtowol ma ngol andi ko yettande on ko maƴo sosoɓe ñamani ñebbe ko ɗum waɗi noon sawtowol ma yaltani jeeyɗa Dara Halayɓe en calmini ɗon Dara Halayɓe nawi ceerno mono kadi en juurimo eyyi joni min namdoma holno falantere wiyete pular falantere ni wiyete pular falantere no wiyete Mbiyetɗa Diane Faye a jeeyɗa e guure men Takoyel calminiɗon Takoyel naaɓe mbaraɗani Takoyel no feewi de mbaɗi ko ɗon ko hewan min noon komi juddi jeeyde jaam tawi jaam eyyi ɗum noon Seydi Bey amin namdoma holno falantere wiyete e pular falantere no wiyete e pular
ah min est ce que maran dum non min pularam lugiɗani de tako yelnaɓe de yimɓe fof no gandi tako yelnaɓe mataw kama hersintaɓe so duuni palantere de wallahi mi meeɗa nande ko ne wiye ko goɗɗum saha palantere ko gamri mbawɗo kese ken komi yerima noon mawɗum worɓe yontaɓe ha machallah big ɗoɗe mba sikki tan ko leegal halpulare culture ma yiyero no mbiyeteɗa Moussa yetto Sare jeeɗa ya wurere mo jeeri totalement wallahi en calmini ɗo dendagal Mbumbal naɓe kala Moussa min jiiɗi namdade mo ɗum falantere wiyete ko falantere e fayidagal ngal falantere admen inde de min wiyeten Oumar Demba jeeɗa ya añam coɗey ɗo lobbude ɓeede famde ɓeede ndeysaan o ma yiitum o gaskinɗo hoore muɗum ɗum noon min namdoma holno falantere wiyete falantere wona falantere ngo asko musgo fof añum coɗay naɓe nan keɗomade te aɓenen darma e ayago big weltare won joom wuuro joom wuuro yiitan ala jiiro bandiraɗo gor no mbiyetoɗa anni mbiyata ko Amadou Ba to jeyɗa jeeyama ko bawko jeeri wela ko jaari en calmini ɗon ogonaɓe kala falantere wiyete en pulaar kaw men ɗo ɓendi falantere de barani mom wittoya seeɗa ɗum noon ogonaɓe garane ɓinguel moɗon o wimo wittoya seeɗa ɗum kam mom wittoya o wadde on beltanama woni oga no wiyete noon kalno mina ko renes aywa ɗum noon saɗa yiiɗi tan andude no wiyete a darat ayawo big weltare tv maɓe kalani no wiyete o jarama big weltare amin patama on waɗi amin keeɗi mon à la limite Bojale he noor gaaj jono udumerne so woni e dum do sa naari der ara so hen min mi sali mon adi bay ko lijjito sa naari der ara so hen ay tu kambata sa naari der suudu be anara damagal jula ko hen wala hen wona jula ko hen rende ko falantede ko puri hen rende na hebo mi wona mi dak so do hen ko hen ala mais sa naari damagal wona hen ko jula dar be damagal ko era so ni won jula sa so ni era so ko wala do hen rende ko jaro Yo, I need the gun, I need the bomb, I need the China, I need the one.